tan ko fenande ñoxata ko gongata mi halata hay kocar mi malata ko gongata mi halata hay so yonti yo hale sidi janale mbale hey mo faya sidi janale mbale Sumiti bemi halat, sumiti bemi halat, bonat. So halakatan bonat. So topita ki soyat. Kunjimi kone hamni, mi anda fundu waini. Jasi. Mo fa yalla wat barke ma. Oso mashallah. Voilà. Jogatu habe jogatu ndam. Dumle musa ber ndam. Il est temps yonti imbe mbala réaliser kotiare ko gonga tan hankadin Adja Kaba ala wada kam kuku je te salue aussi mbeur deur ndanan nga ma lay jajeufal bu baax baax mi salmina aduno mi salmini kotiari nabe e ko hurli mi salmini Sénégal fof no fotirno mi salmina président de la République son excellence Macky Sall et gouvernement Sénégal fof min calmina dum min calmino aussi kotiarnabe no fewi wonbe tiagal leydi wonbe kotiari wonbe guretari be fof mi yabe worop mi yabe bigop hande kadi ko fasebe goddo yimbe gaddi nyande nen kaali do vidéo goto wadi buzz o wadi kotiarnabe kalde gonga e billahi wallahi yimbe ne jidi gonga won jidbe gonga won jidbe fenande parce que vidéo jawtude nyande no mi do teskuto ala mo wadani kam en félicité hein mi limtata no wadbe kam félicité be mais ala mo wadani kam en félicité parce que gonga ko boydo halaka hande non ko goddum gaddan ko gaji hade me ya do mi de salmina mi de do mum quoi ko dum woni yidde wuro mum parce que yimbe dido jaabe wuro mbiana tracé juma rewbe yalla yottin anne do jam de salmina aussi grand jam gondi do e kotiari di grandi moji gandube koy mabbe je salue surtout aussi les étudiants je salue aussi les enseignants je salue tout le monde ici à Kotiari minen calmina kadi gardido wuro monsieur le maire minen calmina mo parce que il faut salminer minen calmina sawdibe aussi minen calmina fof ay dal ko mbimi tan combat ha joni sa continue ñara foko fasifuji goddi ngarata ñande mbadi vidéo goto babirabo be hadamo joda to mbiya Samba Diallo ni ngare kaldonem chila si c'est moi 24 heures sur 24 heures je bouge pas kala mo metti yo ari yakam aussi Bala Moussa je te salue de passage misal men adon fo kono dal vidéo ji di mbimi hankadin ko ni tan gonga tan be liggo tan malla yimbe kalna be gonga quoi a fami mi bawi de non forcément be liggo ñande mbadi do posté ko ciare ala jere mojere mi do holi ko ciare ala jere mojere rutti deuxièmement mbi y a pas suffisamment de l'eau forage goto depuis baba adama ha joni même forage ko ciare yaji ça suffit pas troisièmement mbi no do ginaaw ray ala courant ala ndiam katti jahanke ala courant ala ndiam burundi to ala courant ala ndiam bato aussi pare de fo ngala courant ala ndiam holto paden so woni taw ko potoji baddi follere wodere hubbata do hakkunde beddo ça va pas ko dum no mimbi antiluji aussi ne do e wuro ngo antiluji tati forcé antiluji di njobat plateau orange gondo il faut yoba lumo place lumo de wattende lumo ngo wadama aménage de chaque place ya ko 5000 francs et puis galleji jeyte di terrain jeyte di on kale min sincèrement mi andato di pay e kadi hono am temedere do gandato di pay hay gedol gotel aussi be pewntane ko tiare ala centre culturel mojo dal gondo do ko di épuisé soirée kambe de nyaago sugabe kala bado soirée wato wado ton parce que honnaki dal do wadi épuisé e tiagal dum de yawti en calmini fof hay goto en gaccani aussi rapperaji ko tiardi fof mi de wada be Europe mi salmini be no fewi mi salmina étudiant ji di mi salmina enseignant ji di mi salmina aussi frère uji mon gondi tiagal leydi wonbe aventure be mi salmina be fof parce que be jidi avancement ko tiari je remercie aussi Boubacar Kay Mamadou Kanté initiation mo be detti pour wadde fewnude juma rewbe ko jango batama tracé jango dimanche yo Allah naw riyaso ko dum woni yidde wuro mum e hande gadduden ko FASTEF pour les subventions quoi subvention on ngandi kam subvention sakitande arat jonnon be bi subvention halko woni subvention tawa subvention territoriale est un impôt foncier payable en nature ou en argent, c'est-à-dire en espèces, n'est-ce pas?
par tous les propriétaires fonciers sans exception. Le subventionnaire est l'organisme ou personne qui verse une subvention, sans oublier les moyens financiers, les sports pour la jeunesse et les projets rentables que détiennent les jeunes, les jeunes leur accompagnent pour leur financement. Dum don woni subvention kono subvention koccari ça m'étonne mais haalani dum pour wadde critiquer ardiɓe mal ɗuma kono mbanmi ɗum critiquer koccari waɗi dépassé subvention nawetan 1 million conseil communal la jeunesse ça veut dire la jeunesse 300 000 ça est là ko preuve ji lerɗe min jogui hen par ça calculé en 2016 ɓe kokki jeunesse koccari 300 000 n'est-ce pas? Mais Mbadi financé Navetano dit 1 million. En ce moment, notre président était Saré, n'est-ce pas? Je le salue de passage, c'est un grand frère, franc et sincère, et puis c'est mon grand frère Boubahla. Il salue mon passage. Johnny en 2016, un Kébi subvention, jeunesse 300 000, Navetano voilà 1 million de francs. Chaque ASC, il y avait 8 ASC, chaque ASC a 75 000. Qu'est-ce que très bien. 300 000 grâce à un président de la jeunesse franc et sincère aussi. On m'a dit qu'on a un président jeunesse de Fombarani. Chaque année, on a organisé 48 heures de la jeunesse. On a Karim Traoré, je lui salue de passage lui aussi. Samba Jidana Salminama. La famille, son arabe kalnokam. La famille, Johnny on chaque ASC en 2016, Hokako 75 000. Karim Traoré, le président de la jeunesse, Kanko, on a dit 48 heures, machallah. C'était la première fois qu'on a 48 heures ici à Kotiari. D'accord, non yauti. En 2017, le Koki jeunesse au conseil communal, 400 000. Navetan a financé 1 million de francs. Et puis, chaque ASC Hoka, 30 000. Chaque ASC Hoka, non, Hoka 50 000, autant pour moi. 50 000 en 2016, chaque ASC Hoka 75 000. En 2017, chaque ASC Hoka 50 000. Ça veut dire ça baisse. Mais année passée, 2016, Hoka chaque ASC 75 000. Ko aratoko Hoka au moins 80 000, 5 000 bédo kono jipi. 50 000 pourquoi? Et aussi, quand tu as un musée et heddi. Parce que il me faut une subvention ko woni min do mi da hande que terre à terre ni winda art culture ko hen dia financement culture meda arde ko tiari meda arde hayso ari min min jiani mi anda arde kala mi anda be arde be nyam meda arde subvention ko tiari culture meda arde mais culture no do les rapports sont là et puis nos jeunes frères étudiants di chaque année be mbada 48 heures les jeunes étudiants 5 francs Mali yatata subvention pour beaucoup d'étudiants di wade 48 heures mon. C'est désordonnant ça, mes amis. Donc on a que les étudiants qui Kotiari bima chaque année be mbadal 48 heures mabbe et nder subvention Kotiari be gittata hay 5 francs be kokka be mballito. Te ponno hebde parce que culture wiya art rapport aji aussi. Et poti hebde par mabbe. Wobbe no foti hebde par mabbe. Kono non. Arbitrage ni njobe parce que min ñande mi hebi explication claire et nette wadi kam expliquer wi arbitre ji ko njobete chaque match ko te hani to njareten do conseil communal hebani kalis mum taw pour les subventions ha hande to njareten do conseil communal hebani subvention mum taw wona ko fuy te ko ciarnabe en petit femme te kadi ko ciaram ko enen bari koy men en detti yimbe be nafatabe men gollata mbatta gardin ben be koy men hein mais c'est autre chose ko woni do ko halta ko parce que par feste hande ko subvention di ngaddumi en wodi gede godde kalten mbele juma men gile fudda fewnede faade hande ça dépasse 2 ans ha joni juma o gasani o yotta gay hakkunde sako gasan deux frères d'initiation wide en wada juma rewbo ma hamo haw gasa Boubacar Kay Mamoud Kanté mi wada be sali au passage c'est un bon geste janale gonde legal funnange tore janale de janal den futi fewnede ha wade porte parce que gaz hen sadi a yahat ton sa yehi wirwirda a yahat gas godde dawadde ngasi yodani janale ke normalement janale futi wade clôture ha para wade damal fermé janale gonde batoire tode
bandiraɓe kocarnaɓe il faut kaltiten parce que ça va pas kocari va très mal kocari kala biɗomo kocari ene feewi malla ene yeehi c'est pas vrai accu ha wona minuit naata e nder wuro ngoɗo potoji jeetata huɓɓo ko wona ampoule de ko follere ko potoji follere ɗi gojji coy jahankoɓe a suusa yat toon to a suusa yat toon te aussi kocari subvention ji ɗiɗi e gara yarata no yaratani parce que sa nani subvention foof ne hen art culture tout ene hen kono kocarnajo hay goto suusa wiide affaire culture meeɗi arde ɗo e kocari te la jeunesse jeune uji frère uji men gonɗi étudiant ji ko janggoɓe ɓe ngala moyen e poti ittinede part soɓe gari 48 heures mabɓe mbaɗe financé ɓe mbaɗa 48 heures mabɓe dow jaam mais so 48 heures ari hay so woɓɓe kokkama soutien mbatta hen ay temedde ɗiɗi c'est autre chose yonti noon gummoɗen kaɓoɗen minen miɗen pari te kala komin kaali miɗen gandi tomin tegi ɗum min mbiyata ko ma Samba min mbiyata ko ma Demba min ƴattotako min mankata hay goto respect koko woni ko tan min kalata jedduɗo malla mo muusi woto ya e beddane haala yo ar haalna kam min haali te kadi ko kalmi ko gonga te on jiiɗa gonga ay neɗɗo mo yiiɗa gonga so haalnama gonga tan ɓuutat quoi kala mo yiiɗa gonga sa haalni ɗum gonga fetta ala ɓuuta oɗo forage hande billahi wallahi taala e forage o yanani koccari te boyli la majeure partie ɗo koccari boyli mum ɓe guddi boyli ɗi guddama joni so forage ko piyotta yimɓe fayi pont malla tabandi ni hersini koccari diwino ɗon 2 forage koccari y a pas suffisamment de courant o kadi ne foti ɓeyditede a faami centre culturel gonɗo to e terrain men o surtout terrain o kala ko yimɓeɓe fonno habtade hande billahi wallahi taala e koccari diwi e fettugol e terrain gasɗe enen ponno hebde hay soko wona stade ni inde mum waɗa terrain basket waɗa clôture mum waɗa caabi mum jogol so nawetan yetti taw fof to natata kono so nawetan ari jaaha darɗa e uuli nangue ne wuuɗi gonga yimɓe ko noon mariten e jata par ce que enen ardi ɓe en kalantaɓe gonga kala mo kalanɗa gonga yaaha jooɗo e sere ene haala kecce ene wiya baccina min ko min tawi haali kala nannuɗen hoore mum ko kañum mi ƴettaki hay goto te gaɗo nanami miɗo wiya ko kaari mbimi ko ardiɓe ɓe pewnani sawdiɓe ɓe ɓuuri jasde kala cawdiɗo jiiɗo hoore mum ko kañum kala jiiɗen hoore mum min mbi ko kañum min kaldata mais dal mi haalama koccari yonti ko yimɓe kaltida koccari va mal koccari va très mal e billahi wallahi taala koccari kala ko mbima koccari mbima jeere moƴƴere ala ɗo jeere nde ɗo hay taaɓe moƴƴe ngala toon jeere nde ɗo ala taaɓe moƴƴe te jeere nde hande so rewini lawol ne wawno fewnede waɗe ɗum hay soko place no luwenire yimɓeɓe ɗumana ha min mi yehino ɗo mi haaldi pour affaire jeere legal amen ga ɓe jabbi ɓe ñifi ɓe cali hokkude kam jeere nde te somin keɓino jeere amen minen ganduno tomin ndeɓata min pewnita jeere amen hay soko jakatuji ɗum min mbatto min jeeya koccari hay batte ala ɗo kalɗe gonga ñande mi waɗi ɗo vidéo eɓe kaala mi watti oɗo te ñande wonde mo garowo ɓurata bonde par ce que garowo o mbiɗa andi caɗele goɗɗen toon billahi wallahi hewɓe jeeten koyema par ce que mbiɗa andi kala jaaɗo reppi ha huccita en wi bacculu ngo wasnawlo on jour ko spécial direct mi waɗata pour an goto galle ma a fiyata kam a yennata kam sen jeehi a addini kam plainte mi notoy tomo par ce que mi haalani galle ma mi haalani gallam mbimi ko koccari te kala ko kalmi ɗo kadi e koccari ene woodi ɓe cuusa haalde hewɓe ne jiiɗi haalde mbawa haalde cuusa min soɓe mbi kam mi yiiɗa gardiɗo men ɗumanani élection ngaji passé min waɗi miɗe tawana ko Moussa Far voilà je lui salue de passage mon grand frère Baba Diakité il a dit ça minen tawanoy e fortanaɓe place ɓe min kaɓama hen han kono sa yi min jeeyi ha min corti miɗen kalta min jii par ce que haalaka bonat te yonti ko yimɓe ne kaala ko mo fawi witoralla ko gonga tan hankadin affaire subvention ji ɗi en kaali ɗon eɓe mbaɗa e affaire nawetan eɓe mbaɗa affaire conseil communal mais ça manque yonani subvention koccari 1 million yimɓe ko 1 million ɓe mbi amen min ganda ko ɗum arata min ganda ko ɗum hokkete min ganda ko hokkete kono dal ɓe kollirta ko 1 million conseil communal 300 000 400 000 nawetan 1 million e ɗuman ni manqui minen ñaagui onon won gardiɓe ɓe kaɓono ɗon amen ha min keɓa subvention au moins 4 à 5 millions malla 3 millions min keɓa ɗum taw conseil communal ene heɓa au moins 2 millions ou bien 1 million 500 500 000 ɗi min kokka ɗum les jeunes étudiants ɓe mbaɗa 48 heures mabɓe normal min mbaɗa organiser 48 heures jeunesse o kadi so président de la jeunesse ne waɗa mo ɓe guitta somme jonɗo ɓe kokka mo waɗa invité ji waɗe conférence waɗe gueɗe goɗɗe ha malla subvention o so ari 4 millions 5 millions
chaque année so ɗum ari guittak 1 million hoore mum daara fewnide centre culturel ha moƴƴa waɗe orné kono non subvention ari 1 million min e billahi wallahi taala meeɗa arde andude ko arata e subvention komi namdi kono subvention chaque année koko yalti ene ara kala biɗo arata wona gonga ene ara leela malla yaawa kono arat subvention koccari 1 million ɗuma 1 million sa fecci sa hokki chaque arbitre quelque chose chaque ASC sa hokki ɗum 50 000 6 ASC 50 000 fois si gona comme 50 000 multiplié par 6 presque 300 000 mayi ɗon 300 000 joni sa itti ɗum e 1 million no foti heddoto 700 000 ɗi sa itti jobde arbitre heddoto ko hedde 600 000 a watta trophée te ɗo joni ko trophée goto watte ɗo normalement wuro no fonno wadde coupe du maire waɗe navetan wela hikka navetan o darta no yaari yimɓe jonnani par ce que équipe aji ɗi kewani championnat tan aller retour avec 5 équipes je sais pas 4 équipes malla 6 équipes no yaawi ɗum ɗon koccarnaɓe en jonti to kalditen e mabɓe addoyoɓe subvention ɓe malla kettuɓe banggal subvention yoɓe namno ko yoni soɓe namna ko yoni yoɓe joñoto bawɓe namnade ara min mbaɗa ɗon namnanoyo amen par ce que sone haɓatono depuis des années ko 1 million arata so tawino tan e mbaɗanno bousculé malla eɓe kaɓetono subvention yaltat ko ɓuuri 1 million astafurlah mi anda son yalta ko ɓuuri ɗum par ce que min meeɗa fawde yitran kono kam mbiɗa andi 1 million ne ara 1 million noon e ganda soko 5 million alata malla 3 million ɓe taaƴa ha yetto 1 million ɓe kokka yimɓe ɓayde ken ɗaniɓe enen koccarnaɓe en pinata ken ɗaniɓe eɗen ɓeyde yaɓɓede ñande fof ken yaɓɓaɓe ñande fof eɗen jaɓɓa janggoɓe ne ɗo étudiant ji ne ɗo enseignant ji ɗo professeur uji ne ɗo chaque jour eɗen jaɓɓe wadde e mayat ko caggal jarten joni min miɗena waɗa direct mbiɗa haaɓe janggo ɓe wiya ni ñenninde je suis prêt à tout te kadi oɗo vidéo hande mi waɗimo mbiɗa ñaagui kala jeeɓo vidéo waɗamo partagé say ko basum je te salue de passage en France ay kala jeeɓo vidéo après waɗamo partagé par ce que minen gandi subvention nawetande so wiyama ko en 2016 300 000 pour conseil communal jeunesse o e nawetano 1 million gonko e yonode financement 1 million min hoorema somi laaɓi reedu mi waɗon financé 1 million 1 million yoni financement kocari te kadi terrain o onon hettuɓe affaire navetano ano hettuɓe affaire navetano mi ñaagi on saabu Allah onon hettuɓe affaire navetano mbaɗon feere fo yimɓe heɓa tribune malla heɓa hayso ko mur siidi taw ko mur rangé faut que 3 rangé 4 rangé waɗa collecteur ni to ko sel yonti e maayi en tampi chaque jour ko même chose ɗo noon hankadin ila yawmi dini min jippina ɗon mon tan bombuji ni ko ni tan yo nat tan on golla tan malla boujon noon mbawɗo gollude ara somin daari goɗɗo gorko kadi ari ronki golle min daara debbo min ganda kan worɓe nafata waɗa koccarte puis temps et temps même tête rien ne change ici à Kotiari subvention jeunesse o ɓe mbi ko 1 million arata c'est honteux 48 heures jeunesse o neni 48 heures jeunesse o Karim je te remercie parce que hayso ko changement goto a waɗimo quoi depuis Kotiari fuɗɗede président jeunesse faade hande an kam aɗa waɗa 48 heures miɗen jiiya par ce que ko kalis watte hen minen fof miɗen jaaha aɗa waɗa invité rapport aji par ce que rawande rapport aji jeeyi au moins a hokkiɓe somme o ke juuɗam rewi a faami minen ñaagui yimɓe Kotiari ɗo ne waɗi jeune uji waɗɗi engagé dariɓe poɗɗen noon ko rentude quoi mais Kotiari naɓe ndentani o ko to ko ga guitten 10 galaba guitten 10 botoir guitten 10 guinawraji 10 legal funaki 10 centre ndenden mbaɗen konngol gotol jaɓɓen son cuusa haalde min mi haala mbaɗen appuyé billahi walla par ce que ayɗo vidéo ñandanoɓe fof ɓe mbaɗi tas ɓe kuuli min mbiɗa andi vidéo par ce que y a certains qui m'appelle ɓe mbiya mi accuni sana ɗum ɓe bonnanam ɓe bonnana ɗon ila yawmi dini min bonnana ɗon par ce que on pewani on keeɓe kalisa yimɓe tan oɗon leeyi hen oɗon mbara yimɓe ko ɓuuri mayde ko billahi walla ko ɓuuri mayde ko min kam ɗum mi haalta ɗum ko nokku goɗɗo ko vidéo goɗɗo mbaɗanmi ɗum ko pour affaire kayituji juddu ɗo ɗum kam après mi aroyatan ɗum wona e o débat hande o jeeya kalden gonga ngare ndenden kaltiden sona ɗum ɗon billahi wallahi taala ɓe ɓeydo tan ɓe mbiyata ken pinani par ce que hay goto suusa wadde kas hay goto suusa wadde kaaj e ɓeydote mayde tan kala garɗo waɗa ko wela ko ɗum foti gasde ɗo a ari gollu a gollani wat kite goɗɗo ara golla tan ko wona ɗum fof ko kecce mais so mbiyama ni he ndentoɗe kon sugaɓe min samma chaque jour mi waɗa vidéo kala ko wona Allah ko mere
so ɗon mbawi kam sana mbaron kam so mbari kam de mi fofto no keɓon ko jiɗɗon ko ɓaɗo ngala kaalo min tan haalata te min ñande fof mi haalata te kala ko kalmi koko to leeri pawmi hay sen jeehi cours de la hee ko gonga kalmi te ko kalmi ko fof so ngari yaade preuve concret preuve aji ɗo ala fof ko changé koccar hay batte ene wayno tan gacca galle ma ɗannoɗa duuɓi sappo malla duuɓi jeenayyi ɗannoɗa a neldani ration cuuɗi ma mahaga waɗaga sa artino watta wona tawa cuuɗi fof jani keɓa bowal bola so ɓooyi ko ɗon paani so ɓooyi hay subvention nawetano en keɓata so ɓooyi kala hay batte ala ko aratan ɗo e nder koccere so ɓe mbini ɓe mbiya arata minen gandi kala ko arata minen gandi par ce que wona koccere tan woni commune aji ɗi fof subvention maji ɗe ngara miɗen gandi no yaari miɗen gandi no waɗirte kono so hettima cikkon yimɓeɓe ko ɗayɓe malla ko ɗumane wona question ɗayde miɗen gandi kono min gacca ɗon nder te joni noon ko ɗum gasi muñu ko ne muñu ko mañaka ne muño kono muñu ko mañaka mancala muñota ko minen min certi hen hankkadin ko haare tan guerre tan so yiiɗi sa wirtima kam wata salminam a kani kam dépense a ñamminani kam a yarnani kam hatta kam miɗa waɗa happiness ay hay sa yi kam anda miɗa waɗa happi machallah eyyi sa salmini kam c'est bon sa salminani kam ko haajuma kono kam min ñande fof mi addat vidéo e keesi mi haala tan te kadi vidéo saabu Allah mbaɗomo partagé nettas dëkk bi du Sénégal de monde entier kala par ɗo yeɓoɓe kamɓe Bala Moussa Samba Jidane ey Saykou Basum Boyngel Bamba onon yeɓoɓe fof dal mbaɗa yiɗi partagé yo yiɗi caro hankkadin kam cahan gasi hokkam so mo fa yimɓe jaaha seeɗa janale mbaale yo haale jolɓiti o nani de e koreji maɓɓe o nani subvention ji ke maɓɓe tan haɗata ok subvention ji ɗi ke nder maɓɓe tan haɗata ɗum kam kala ko ari ke maɓɓe haɗata e koreji maɓɓe mo faye machallah miɗo salmina aussi abou Espagne depuis Espagne wonma koko ande kadi il me suit je salue tout le monde dal mi haalnon dal ko ɗum ɗon wonno probléme o en mbaɗi posté ñanden koccare ala jeere y a pas suffisamment de courant y a pas suffisamment de l'eau en ngala terrain moƴƴo en ngala centre culturel moƴƴo hande gadduɗen ko affaire subvention nawetano mo fayi ko haali ko gonga kala koɓe dañi ke koreji maɓɓe tan e koye maɓɓe haɗata eyyi ɓe mbiya ko ɗum ɗo ari sa hokkama ardinama hokkama 5 millions taƴa 1 goɗɗo taƴa 1 goɗɗo taƴa 1 haade yettade to wonɓe lesɓe ɗaniɓe ɓe taw gasi ok mi salmini bandiraɓe julɓe ɓe miɗo salmina Sénégal mi salmina monde entier miɗo yon wa haza wa salam kala ko ganduɗo mi haari ɗo fewani gandon wona ko neɗɗo woni timmani kala ko kalmini feewi wona yam ummi ke jomiraɗo ummi gandon tan neɗɗo woni timmani aussi mbiɗo yafno aussi mi yafnaki ni mbiɗo salmina ko aussi añɓe ɓe e yiɗɓe ɓe e haaloɓe ɓe foof mi wiɓe bigo mi salminiɓe kala noon mo muusi malla kadi mo welako ko mbaɗanmi ko jara gara jooɗe guettoɗo haala arda tawam ngal biɗa way kande neɗɗo yettine haalna kam haala probléme waji mbaɗanmi ɗi o ñana nana bone par ce que mi waɗete vidéo direct par ce que mi limtani inde hay goto hen hay goto nana hen inde mum hay goto mi haalani hay goto mi ƴettaki ko caɗele koccere kalmi kala jiiɗo hen hoore mum ko kañum te aussi sa yi hen hoorema ari a wi bacci lunga wahni dugano fi billahi walla ko an toñi kam par ce que mi haalani inde ma ko an ari wi kam bacci mi waɗma vidéo spécial mi haalay ma par ce que kala mo gandanɗa koye mum haaldete ko kañum watta ɗuma mi ara mi jippinanma mi haalanma mi urkayma bone ha timma eyyi ɗum kam mi toñana goto kala ko puɗɗima vidéo ji meeɗa limtude inde sana salminde grand jam ji grand jam moƴƴi dariɓe yiɗɓe koye mabɓe yiɗɓe leñol mabɓe miɗo wiya big up e Hamidou Diallo aussi depuis France miɗo salminamo e ceerno Abdoul Aziz gorko mo Sinthiou Alsane sali grand bacci ok an woni grand o salminama gorko mo Sinthiou Alsane ceernaɓe waliyaɓe sernaɓe on wiyete ceerno Salif Diallo gorko mo Sinthiou Alsane a salminama vidéo noon ɓe mbiyaɗen kaɗɗo mbannon kam o partagé tan ha hokkam so mo foya kadi mi urjaɓe auberge gonga commerce kers yimɓe nogas ndeno fenade yo gas te foof gasata han kadi inchallah mi ñohata ko gonga tan mi haalata ye hay i koccar min mallata
gonga tan mi halata ye ha so gonga yonti yo hale so yidi janale mbale yo hale tan tawadu mena ko mayan kala ko wona gonga ko fenande ye mo faya sen ronka moy gas on juma kam ballo na men sa wala ronka moy gas e galle ji mbudu famdan temetre hewan hitsini desimi e kessani suñabe kalis wala ko suñabe kalis parce que subvention Kotiari 1 million et puis commission communale 300 000 400 000 c'est honteux à Kotiari wallahi ok bandiraɓe noon haga wassalamu oɗo fof calminan so mowoni weli barke allah oɗo so wattino hono makko tan minen hoorami min tumanano quoi ok DSK Galsen merci ma lay jaajëfal bu baax a baax yo haale so yiɗi janale mbaale mo faya ka gorko barke rasulullahi rapportaji ko ɗum ɗo poɗɗon wadde ñande fof jettino son Kotiari waɗi ko yimɓe ha heewi ɗum ɗo tan sa waɗi ɗum ko test ɗum ɗo skala to mbaɗɗa ɗum ko test eyyi penal ɗe gacce gonga o haale kala jiiɗo en hoore mum noon ko kañuma mi toñana hay goto ok merci à tout le monde partagez les vidéos partagez len ko mbaɗe mo partager partout dans le monde entier yo keɓ vidéo ok